Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe, sehilaaɓe, dingiral jam Abdallah Hetto Mbela. E min ngartini on ɗo seeɗa e payka ɗiɗi deftere Mamadou Abdoul Seck, tawi koye tinndol laamu waandu, e mbaadi ganni, e mbaadi jimol fof, so Allah jaɓi. Won ko wonnoo ɗo, ina wona, hay so wonata ko tinndol. Kullon fof meeɗi waɗde bahu, tuggi ñiiwa haa cewngel jawle, gila e ngabu haa e giccal, ummaade e liwal fayi moolotel, kono mbi jooni ngare cuɓoɗen laamɗo. Neɗɗo jonɗo en, tawi joomum ina ardo en, so haali njaɓen, so wi yo en mbaɗ, mbaɗen, so wi yo en ngoppu, ngoppen. Tawi ko laamɗo mo kooliɗen, kadi mo njiɗɗen, mo cuɓiɗen e ɓerɗe men. Kamɓe fof ɓe mbi, ɗum ko feere moƴƴere. Yimɓe njooɗotaako tan, tawi ngalaa laamɗo gardiiɗo. Ɓe mbi jooni noon, wonaa doole, wonaa darnde, wonaa duuɓi, wonaa tiire, wonaa waawde dogde walla waawde diwde addanta en suɓaade neɗɗo. Yo taw tan joomum ina jogii hakkille, ngam ko hakkille tan waawi ardaade en no potɗen heewde ni. Yo taw kadi joomum ina heewi jikkuuji moƴƴi, yo taw wonaa kittuɗo. Ɓe cuɓii goomu yo yaa ƴeewa holi poɗɗo ardaade ɓe. Ɓeen ƴeewi hakke balɗe tati, ngarti e maɓɓe mbi, minin de, ko onon cuɓinoo min, mbiɗon yo min ƴeewan en poɗɗo laamaade en. Minen noon, waandu ina yoni min, ina ƴoƴi kadi alaa bone. Minen kam, min kawri yo ndu suɓe, ndu ardo en. Hamin njahori tan, waandu kam ma waaw jogaade ngal gollal, tawi hamminaani yimɓe, fiddinaani yimɓe, ardo, ardoro no moƴƴi. Jooni noon, min mbi min ngara, min kollita on, ngam ko miijo amen tan. Ina waawi hawrande on, ina waawi waasde hawrande on. So tawi won mo ɗum hawranaani noon, yo joomum haal gila e jooni. Kullon fof mbi, on cuɓiima jonɗo, minen fof e ɗum hawrani min. Waandu ina yoni, ina timmi, ina moti waɗeede laamɗo. Haa heddi Bojel. Bojel wi, bannda men, min dey, mbiɗa jeyaa e suɓinooɓe goomu ngu, kono mo ɓe ngaddani en o ina waasi hawrande mi. Min mi jogoraani e wondude maɓɓe yo waandu waɗe laamɗo. Kullon mbi, a haali ko woni e ɓernde ma, jooni heddi ko ndokka min daliilu gaddanɗo mo wiide waandu timmaani o. Bojel wi, daliilu gooto njogiimi, on jibini ko heddi ko fof. Enen fof eɗen nganndi waandu ko kuuño, laamɗo kuuño noon wujjan, fenan, teettan, tooñan, tawi alaa ɗo wullitte. Kullon mbi, waandu ko kuuño dey, kono ñaamata en, ñaamata tan ko ɓiɓɓe leɗɗe. O ella ina muñoo so Allah. Keewal foolti, waandu suɓa waɗa laamɗo, Bojel wi ma laaɓ. Weeti, waandu noddi kullon, wi hannde eɗen ndawa. Ndu ardi kono kullon, ndu wi ndewe am, mi nawa on to weli wuurde, tawi gooto e men kala ina yiya heen hoore mum. Kullon fof ngummi, ngatandu adda, waandu ŋabbi dow mum, ñiiwa, ngabu, njamala e buubu ñaawel ndondiindu, ɓe nanngi laawol. Bojel naataani e konu he, ngel ardiri kullon kon haa yeeso, ngel yii ɗoon karaaje jaajɗe. Haa ngel anndi kam kullon kon ma mbirto ɗoon, tan ngel sari kufi gerte haa heewi, ngel naati ɗoon e cukkiri, ngel fadi. Kullon kon ngari, ina ndondi laamɗo mumen, haa kon naati e karaaje. Nde waandu yii gufi ɗi tan, seccaani sikki ko gerte ngoni ɗoon. Ndu wi kullon kon, tellinee kam ɗo, ko ɗo njogorɗen wonde balɗe, ngam o nokku ina hawri sanne. Kullon tellini waandu, pirli ɗum. Naange nge ina wuli, hay ɗo ɗuwe alaa. Ha kono kaawa ko addani waandu darnude konu ngu e ngal boowal. Heddi ha kon keɗo holi ko o laamɗo yii e ngal boowal, ko ina addana ɗum jippinde ɓe ɗo. Waandu woni e haalde, ina dallina sumngo mum ngo, handu haala, handu ficcita ko ndu sikkanno ko gerte ko. Kala ko ndu ficciti ndu tawa ndeke wonaa gerte, ko gufi ɓoli ɓollolli. Ndu yirli boowal ngal fof, ndu tawi ndeke hay yertere wootere moƴƴere alaa heen. Ndu wi kullon kon, onon noon ko ma ngaccon hakke, ko mi paytuɗo, ndeke wonaa ɗo njiɗnoomi addude on. Jooni alaa no mbaɗaten so wonaa ɓennen, ngam ɗo ñallotaako. Kullon mbi ina ngummo, tawi bojel dariima, wi bannda men, keɗe seeɗa mi haalana on ko addani waandu ñallinde en hannde e ngal karawal joorngal. Wonaa hay huunde so wonaa tan ɗi kufi gerte ɗi njiiton ina cari. Ndu sikkatnoo ko gerte. Naande ko ndu haalannoo ko fof, ndu wonnoo ko e yirlaade. Ndu yirliima baŋ yo baŋ, ndu anndi wonaa gerte, kono ko kufi ɓoli. Ndu yamiri yo en ɓennu, ndu wondaaka en tampi, ndu wondaaka en keyɗi, ko reedu mayru tan woƴi ndu. Ngaree njuurnitoɗen sumngo men ngo. Mi haalaniino on wonde o laamɗo timmaani, ko kuuño mo faltoraako. Ngaree pollen mo gila o wannaani en ko ɓuri ko o wanni en hannde ko, so ñallinde en e naange sabu gufi gerte. To waandu wiyata ina jaaboo ɗo, tawi ɓe coyniima remooɓe ina ngumminoo, ina ngummini raddo mbele haɓaade bonannde gese mumen. Waandu wi ina doga, kullon mbiya alaa, muño haa yimɓe ɓe njetto, kaala njaabuɗen ɗumen, ɓayde ko aan woni laamɗo. Ndu wi alaa, mbiɗa anndi ko miin ummini ɓe. Ko miin ɓe ƴeewata. Kullon mbi ko mbaɗɗa? Ndu wi hay batte. Kullon mbi eey, alaa ɓe njetto. So tawi hay batte a waɗaani, so ɓe mbi haa ɓe mbaɗ ma huunde, min calo. So ɓe ngaddi hare, min kaɓto. Hawri yimɓe ɓe njettiima, calmini, mbi kullon, minen dey, min njiɗaa hare, kono min natti waawde muñde. Ngam waandu nani tan, rewi e gese amen ina bonna jamma e ñalawma. Min muñi, min muñi haa min muñcori. Hannde min ngummini ko hare hakkunde amen e mon, ngam laamɗo mon o hoɗi tan ko e toñde min. Kullon mbi, muñe, min njiitir e koye amen. Kon cuɓi hellifaaɓe, njoñi, ndeeyi, ngarti mbi yimɓe, jooni min njiidi e koye amen, hamin mbaɗa waandu e juuɗe mon, ñaawon ɗum, hare waasa waɗde. Yimɓe mbi njaɓi. Kullon nanngi waandu, kaɓɓi ɗum haa tiiɗi, mbaɗi e juuɗe yimɓe. Hono hojom, tawi ɓe piindi cabbi haa ndu wi pak, ɓe liggi ndu e dow lekki, ɓe nduttiti wuro. Laamu waandu. Mbaadi jimol. Laamu ko cinkal aduna cuɗaari ndi jillaani, ko lefol teddungal woni koyɗe haandaani. Ko ma jikku labe tanne laamɗo weeɓaani, wonaa moni kala ko cuɓaaɗo luuraani. Kullon ladde meeɗi e batu piiltiiɗo heddaani. Ndawri suɓaade oon ñande laamɗo mo fuuyaani, ɓe kawri waandu ma won oon mo laamu aannaani, jonɗo ƴoƴƴo mo hono muuɗum weeɓaani. Bojel gooto luunndi e ndeen feere wondaani. Ɓe laamndii mo daliilu, o wii waandu timmaani, ko kuuño laamɗo jiiroowo moƴƴaani, ko teettoowo, tooñoowo hay hakke hulaani. Kono keewal fooltii, waandu suɓaa ko leelaani, towaa haa toowi, joƴƴinaa e jappeere tampaani. Fuɗɗii haalde foɓɓanaa, jaaɓeede jaɓaani, Bojel wi mawndi haaniino on mbaɗaani. Weeti waandu yamiri dawol, ɓerɗe kawraani, kullon ɗoofti haala o laamɗo keso cuusaani. Bojel ardi hey haa karaaje joorɗe leppaani, tan hippi kuufi gerte haa heewi, ɓenni woɗɗaani. Kullon ngari e karaaje, naange ene fecci e hoore ɓuuɓaani. Waandu yii kuufi ɗi sikki ko gerte cariiɗe ndenndaani, ndu wi tellinee kam ɗo dawol men haa ɗi ɓennaani. Bojel dogi naatti e konu hay gooto tinaani. Waandu woni e haalde ɓuri o nokku mo yimɓe nganndaani. Handu haala, handu ficcita kuufi ɗi ndenndaani. Ndu yirli, handu arti ɗo ndi fuɗɗorinoo, hay batte nafaani. Ndeke wonaa kuufi gerte, ko gufi ɓoli ɗi loowaani. Ndu wi ɓennen ɗo, ndeke ine yoori moƴƴaani. Ko mi paayduɗo e nokku mo njiinoomi ko ɓooyaani. Kullon ngummi, Bojel wi keɗee haala seeɗa heewaani. Mi wiino laamɗo kuuño hoto cuɓoɗen yonaani. Hannde en ñalli e naange hay batte jaraani. Ko Alla e kuufi gerte walla on paamaani. Bannda men ngare pirten gila bone waɗaani. O laamɗo kam tawi ko yonde yonaani. Haɓe haala haɓe coyni diɗɗal yimɓe famɗaani. Te ko boowal pettum perewal hay lekki jillaani. Soornetaake suuɗetaake ɗo ŋabbe woodaani. Waandu wi coreet, kullon mbi alaa a yahaani. Waandu haɓɓa haa ɓiici yimɓe ndokka ndukaani. Ko ndu tan ɓe ndartannoo goɗɗo woodaani. Sabu bonanndeeji jamma e ñalawma pajjaani. Pale e pooɗe, gese jeeri e waalo ɗe kisaani. Yimɓe kooti, kullon ndutti ɓennaani. Laamɗo maɓɓe wara, ligga hay gooto woyaani. Heddii ƴeewde lomto, ko waandu ko juutaani. Alla ñaawi gasi hay mbuubu ɗippaani. Tinnoɗen so eɗen cuɓoo laamɗo kiñen bonaani. Hoto keñoɗen ngam laamɗo moƴƴo weeɓaani. Ƴeewen mo yimɓe njiɗi tawi heewɓe luuraani. Moƴƴo, ƴoƴƴo, peewɗo mo jawdi jommbaani. Laamɗo welat weeɓa hettoo yimɓe finnaani. Annda ko lamminaaɗo dow yimɓe ɓuraani. Heewa jam, yurmoo, yuurnoo ko moƴƴi e ko moƴƴaani, saloo koongu, reentoo hoto jam feere tinaani. Mamadou Abdoul Seck, Feetere Jeyngol. Eeyi, ɗum noon ko ɗo katten haa ñande wonde so Allah jaɓi. Allah jaaraama, on jaaraama.